holko musata koyde maɗa ala fof ɗo mustaya an hande keesi janggo wala gawo janggo koyde an ka waɗane ngorol mayode mayde kombol mayde jettimi hakke meser ma ane buubi ala lijjiɗe amen haɗa ma mayde de oto may taw o lijjitani guese amen de guese yumɓuɗe nen amen guese kaw men oto may goppire amen noon de windu ha leer ala fof ko lijjittumi hen windu ha leer meseruji mon tan ane buubel jogori nawdemi laakara oɗon keewi metti mi natti hay ñallude wuuro ko woni kadi ko woni joni buubel tawimi ko ha guese yaɓɓi ndeneri ala fof ko waɗani toon heeɓi toon tan ne duka sa renaki mi warat asimi sa renaki mi warat ɗo mbimomi so ay son ndenaki ani buubel son ndenaki o ivoirien wallahi ko tuyo waɗatma onon ɗiɓɓe fof maayo buubel arema buubel wona tawimi ko guese ene yaɓɓa ndeneri ene bonna bagage nafata e wuuro nafata e ladde ene ŋaɓɓiri kulgal tan ne wulla yam tan min fof joni mi natti andude ko guuranmi ko kadi onon yero an oɗo o ko debbo ma o ko debbo ma ayi ɗum tagui kadi yomo omo falomi ayi an hono ma en rokkimo doole hono ma en onon fasi nde wari nde son mbinomo o resani debbo restanimo o hotannomo kono kala to birtumi e wuuro ngo omo jagami omo rewa e caggalam omo wiyam mon amour omo wiyama je t'aime omo wiyama je t'aime omo temami te min mi temanimo min temmi ko buubel temmi mi haalnimo ɗum noon koma nan mi jama ni juul mi wimi mboɗo juula o wi o naati e bitik tan mbaɗmi coret min haalni ɗum buubel mi wimo yo haalde e makko yo woppam min haalni woppat ɗum woppat kadi kala kaldeɗa nder wuuro gartirana buubel aɗa andi buubel ko mbiɗa ɗum fof sorima e wuuro naata galle yo galle leegal nana ŋaɓɓiri huno ko ranne haala minen couple o amen min cuuɗodirta minen couple o amen minen min cuuɗodirta buubel kala ko waale makko so fini koye yam dawata kala ko dawe yam walata koye buubel min cuuɗodir couple o fotani cuuɗodirde saabu sen soododiri moƴƴani wadde ma ɓorno paɗe ma o ɓorno paɗe makko mon dog aduna o laakara banggueji fof mon dog kadi ko yero ko debbo ma o ivoirien ko an resi ɗum aliou dembour rokkunoma passe a yejjiri jaaɗa koddu bara amadou ali walluno kam aliou dembour tottuma passe aliou dembour ranir e amadou ali ranir ala a yejjiri aliou dembour ko rokki kam ko o wino yomi ya Congo to aliou guisse séri aysara guisse o wi yomi ya Congo mi tawi aliou guisse mbimi noon mboɗo yaa Congo aliou guisse wi kam ɗon no waɗi natti marsude no feewi ko guerre woni toon guerre nani Zaïre hakkude ki no wiyete kadi guerre gonɗo hakkude jeunesse Rwanda e congolais o wi kam o rara rewirni natti marsude kaɗa Côte d'Ivoire mi yahano Côte d'Ivoire a yeehi mi yahano Côte d'Ivoire wallahi o ko debbo ma o kay ko an resi ɗum toon dewle toon so a teñi sa teŋani dewle toon an resi ɗum ko debbo ma saɗa wawi jabra Allah mi jabrata Allah gaddama e galle he mi jabrata Allah probléme uji gas kala ko waɗi momi haala ɗum buubel ɗum kam wadde koɗata toon koye probléme gaddana wuuro ngo fof probléme eyyi yo ma e probléme wallahi min kulmini guila joom wuuro kan guilo yaltinde wuuro ngo min hoore yaltinde wuuro joom wuuro holko ɓuuri kam e wuuro ngo holko ɓuuri kam ko biyade joom wuuro tan koɗo jeeya wuuro ngo de so wi omo yaltinami min mi yaltina mamum wuuro ngo dérangement so heewi jom dérangement so heewi koye wuuro ngo jeeyami bagage men fof nenon fof e babam fof ko do jibinade kanko joom wuuro wona jardiram makko koɓe arane wuuro ngo ko laama jardiram makko koɓe araneji kanko joom wuuro mboɗo faami ɗum tagi mi ñamata galle makko par saabu ko arani wuuro ngo ko laamangu yaro ko laamangu laamu wiyani ya force neddo e debbo laamu ngu wiyani noon force debbo ma laamu kay wiyani ya tere debbo ya hoynu debbo hoynetake debbo teddinte horme mofte reene an holno debbo hoynirte saka noon o ummo laakara mayde ar hadde lebbi jeegom hande ene yiiloma yi worɓe ɓurɓe mo nanɗo joom kaalis en nanɗo ɓurɓe mo yontede nanɗo ɓurɓe mo kadi ƴeƴƴe ma en hakkille nanɗo liggotoɓe jemma e ñalawma nanɗo kono huccani e mabɓe o hucci koye ma koye resimo par ce que mboɗo tiiɗi mboɗo wi weñ wadde haalan buubel ko debbo ma ɗum kulle haalde mi ala kali komi weñ an ko buubel woni ma suusa buubel woni ma suusa opni min galle Mamoudou Kane en toon ñallarmi quoi
Mamoudou Kane mi bennani virgule mi ya kali gandumi Mamoudou Kane terekta debbo Mamoudou Kane kaliñor terekta debbo ko demo teddini debbo omo hormini debbo ton gottoyomi aɗan tardinami ni par ce que heure gottari mabɓe yoni quoi aɗan tardinami ni ha joni ko noon tan ha joni gottoyo kamɓe ko maaro woɗe o debbo makko ko wawi defde maaro woɗe o ko arta daña baraji maaro ma ñaame sabi Allah sa wiyama ni jaa maaro ma foti ko ñaamet wanni maaro ma ñaame yaro maaro Amidou ñamani maaro Mamoudou Kane sa ñaami ɗum ko noon tan werfer maaro ma ñaami yaro noon aɗan daƴete mayde kay mam may so wani ɓurɗo mi wurde mon koy mayde saɗa yaha noon réglu gese nena men mbeede oɗo maayi tan goppre amen noon an kay somi maayi ala oɗo maayi kadi so taw a mofti kalis kadi ha law rutte ma so taw a mofti kalis haɗama mayde ha anen ɗuɗel son maayi man fof eyyi an sa maayi kadi min pofto yo Allah ware subaka law tawa kaskaki ni nawma ladde prima accake ɗon so mbiɗa aɗa hattudo ɗo aɗa andi sa fini a finete koye heege so mbiɗa aɗa hattudo ɗo to Allah birguil ma maya direct tawan ala ko mbawɗa o fuɗade an ala ko mbawɗa o fuɗade ala taw temmoto walla mi o yo ma o fiye ha mayde yanayma Mais wona wijjire haalande addi ka oti ila joni an kay wi alhamdulillah ala mi wiyete alhamdulillah mi anda ko mbiyanmi alhamdulillah ɗum mi anda siko mbarteɗo le ƴew ɗo joni ken dañɓe solution pour pama oy no tourne pas autour du pot haal holɗum wiyede solution boyo ñako ivoirien o Assimi eyyi holɗum kadi ɗo joni mi wimami min dañi solution aɗa andi père mbaye joom fuuro joom fuuro séréer golluɗo ɓurɗo on deki ko hanga e makko min kay sa haalani a wi tan mbaye e ñago joni o wi kanko ɓaade yaro salimomo ɗinani jaɓani kanko yo hokke kanko o ƴetta boyo billahi walla et puis ko gonga e makko de wona cahande o wi kanko yo hokke boyo pour o resa ɗum an kadi o ɓooyiɗo a fama dañani debbo billahi wallahi broda ɗum kay a fama aɗa sikki Assimi jaɓa o jaɓat kay ala pourquoi o jaɓata boy Assimi jaɓata o de o jaɓat mbiya jaɓata mi woda yimo ko hanga ɗo ni komo hanga e worɓe kono ko yero e hangade mbimami o so wi han hanga yero kay mataw ko kanko kay wona ɗon woni probléme kanko yo dañ gorko rek boy andu noon hunde wotere yidde no muusi ten neɗɗo fi o yiiɗi o yero hakkille makko mo deeƴani wota sikko gorko mo heeɓi fof o jaggatde mbimami o mo dañi fof o ƴettat mbimami an kay miɗa andi an sa disi ɗum Assimi ma miɗa huulima o wara o ƴettoma o ƴettatmo mbimami an oɗo sa yi ƴewro gorko randiɗi o ƴew rek ƴewno wayni ko gorko rek wiiɗi woƴaka hol gorko o rewi yero saka noon goɗɗo o kay dokke mo mbawi tan yimɓe ƴewa no waya testen tan min kay mi suusa natoye ɗum Assimi no wayni hana an haalantamo ɗum de min kay mi naata ala probléme min accu mi gère ɗum mami gère ɗum ma o créanma probléme de ɗum kay accidam hen ka fami accu mi ƴewa ɗum ayi Yaasin min han kadi mi tampi jinmi ko gummoɗa e jonde ɓura kadi ummade e jonde kono alhaali ɗakkiriɓe ɗiɗo yero
e buubel haala yeroyi asimi min kam mi wayri yiide mo kanko debbo no wiyetede kadi mi inde Asimi asimi Eh. asimi mi wayrimo ɗo yiide cikka noon ko goppuɗo haala ndekiri yo o woppani ko nuɗɗiniɗo tan ɗo yero yalti fof o abbo ɗum hande o fali yero ko damar galle Mamoudou Kane hakkude damar galle ngal e juma o toon o fali yero o woppani haala ka hande o woppani ka janggo o wi ko la yero ko gorko makko yero ne ko ɗakkiriɗo ko haalda fof nawana buubil nde o haalani buubil tan naniran ɗum jaam anani abbi kam ko ha guesa tawimi toon komi baro fantan komi baro asimi komi baɗomo ni komi battomo ni te buubil ala ko wawani o soɓe ndenaki fellade ɗum joni ko ɗum woƴƴi joni noon min mi tampi kadi min meser yeroy asimi wari kam meser yero buubil nanda ko pantan ɗum wontani kam goɗɗum aɗa ndogo jimmi ko kalda e maɓɓe ɗakkiriɓe noon wona haaldude forto walla ɗum ɗo ko funtu tan ha dañƴa jaam maɓɓe fof min kam mi tampi min kam hankkadi mi tampi koy aɗa andi koye woni an kam sa tampi min mima min nde ɗo fof an addani en ɓoyan garɗa annen ay sa woppinomi Dakar to joni noon mbeɗa yiiya e jeegalam mayne ɓesgam nde ɗo fof tawataka ko ɗum moƴƴani nden kay a tawtata kam ɗo tawata komi jokkiri nden kay ɓe jokkittam te goto min tati ari haɗo o wi kam asimi o ɓuri raɓɓirde haala ko walata koye wondu ñallata koye wondu jamma ila ñalawma fof ko on kuɗaɗo addi ka tati o kuɗaɗo o addi ɗum o tooñ mi toñat mo mi haalat mi toñat kalmi ko gonga tati wona kañum wi yero nan ga nan to ko wondimo hen yo ya haaju makko o anda ko namda tan o haala hay dara o anda ɗum mo yiwata tan ara wima yero tan mbiya ko ɓi joni kay tade ko noon enen en gatta feere wadde liggoɗen yero kam resa mo yimɓe maayi liggey no nango ko andintami mo haqqille welani ala ceerno bawɗo jagguɗo ɗum foɓɓoɓe maayi joom bubaji en leptima ɗum ɗo hay goto anda holto jogori mo wurtu haqqille welani jaggotako sene jaggorno hay jaggen jaggotako ceerno wawa bilejo wawa wona kuuɗi wona condi wona jubbo hay goto mabɓe wawana ko masallah o kay ko mbiman ko tan funta waɗan ɗo pelli laami funti laami ɓuri pelli laami e ko ɗayɓe buubel ko kangal to ɗayɓe ko ɗakkitiɗo yero wi mbaɗen ɗo min kam buubeloto haalnam haala mum mbiɗa andi so rentaki asini e jogori fiirimo ɗo ngal ɓuuri e beurre ɗum kam somo wawi waɗa ɗum e en hakkille tout cas min kam mi tampi joni kay ƴeew saɗa wawi wadde hayso ata e kam neɗɗo yiyat mi mayide min kay hankkadi ɗo ɗo gonmi ɗo an kay e maayi an tawtaɗo ɗan jangto waɗanma kay mi mayide in kadi lay mi mayi o de ko an addi sa accinomi to gonnomi to wallay nde ɗo fof tawatami mi ɗaccarama toon nden a tawta kam ɗo nden ɓe jokkittam wiɗa mboɗo sofluma mbimi wona ko jam ala jam addanimi ɗo jam addanimi ɗo addumi ko bone par ce que hanki mi ari galle ma debbo ma toñi kam a namdaki astiyo o holno yaari garda tawa amin kalde wiya aɗa fiyami gandu ko galle ma gonni somi fiimo ɗo a mbawi wiide ko violation domicile mbimi noon yomi artume haalde ma par ce que ka gorko komi gorko hunde goto tan ñagoto maɗa taw aɗa suusi so taw kadi ka gorko gonguire gonga gara jaaɗen duusa kam ha Dorumar Sebbe to Dorumar Sebbe no waɗi pokpokolam Dorumar Sebbe aɗa andi ko woni pokpokolam ndiyam jaarudo e bakke nan toon no waɗi pokpokolam
no waɗi paaɓe no waɗi kadi ɗum ɗo kuuɗi baali kuuɗi puccu nen toon e kadi kuuɗi nagge nen toon sen jetti toon min e ma piyondiren sen piyondiri bawɗo goddo o fof ñammino ɗum kuuɗi mbeewa walla ñammino ɗum kuuɗi baali walla kuuɗi fabru mo wawa fof waya hoota galle mum ɗum jinmi so taw ka gorko e te ka gorko gongre gong taw a wona feccere gorko noon taw nguragu ma kadi nanema ha timmi aɗa woni gorko aɗa wonde e nguragu ma taw kadi ko yettode bamma jettotoɗa ko Mamoudou wiyeteɗa Keɓe mbiyeteɗa reta Keɓe a wona kuldu reedu min meeɗa dogande gorko hanki mi dogi wona dogdu komi reculation pour mi arta joni noon ko baddemo évité dormar sebbe ɗo gara jaaden hakkude gorko e gorko an noon min tawɗo kam tan mbiɗa haalde ma wallay ko min fawta toor yero immoye hoore ma walla ƴeewoya bandiraɓe ma gila e law hande dañmi certitude noon yero a sellani ka kangaɗo mino neɗɗo jaɗɗo e hakkille mum tawa babiraɗo poɗɗo am min joom gallam tawa kam babira ka zone non no kalɗa komi keɗiɗoma noon ka zone or hul ara watta hoore ma babiraɗo d'accord ko d' accord or hul ara watta an hoore ma yero min mi wadde zone ni ka riyol ko ɓuuri muusi noon dañda probléme e kangaɗo min yero tawɗo kam mbiɗa habda e ma to somi gañima toon koɓe mbiyata a gañe kam a sellani an Mamoudou a sellani sa gañi kam ɓe mbiya ko kangaɗo ala perti sa gañe kam mi perti somi gañi ma perti joni an ko jiɗɗa jinmi ko gara so taw goragu nene ma gongre gong e ta kadi ko Mamoudou mbiyeteɗa jettode bamma yettotoɗa gara jahaɗen piyodiren minima wallahi azim so taw mi fiyanima ami ñaminima kuuɗi mbaal wiye mi ñaminima kuuɗi mbeewa wallahi azim billahi wallahi mi natta wande yoro min yoɓe mbiyam Kumba wiyeɓe mbiyami Mariam Sy wiyeɓe mbiyami inde debbo nden mi anda min wona debbo mo ya taw kala gorko meedi fontade mi taati yo yafade yam toon to mbiɗa to hammanda dewne seeɗa yafade yam toon komi yemmini Assimi, viens où recevoir, Yanani? Viens. Moi, je pensais que la maison là était vide. Je dis que viens ici, moi j'ai besoin de toi. Viens ici. Donc tu as vu ma folie que je faisais tout à l'heure. Tu n'as rien vu. Mets-toi là. Viens. Tu vas où? À Ourossogui. Ourossogui? Tu vas faire quoi là-bas? Tu vas passer à côté de chez Yero. Si? Chez Yero. Yero? Non, non. Tu vas pas passer là-bas? Non, non. Écoute, c'est entre toi et moi je parle. Il y a une idée qui est venue dans ma tête là. Tu sais ce que je veux? Quoi? Tu sais ce que je veux? Hein? Non, non. Tu ne sais pas. Tu vas kidnapper Yero. Kidnapper? Tu vas le kidnapper, n'est-ce pas? C'est ton ami. Tu as d'accord avec la viol. Oui, madame, tu vas kidnapper. Attends. Faut pas salir mes paroles là. Moi, j'ai dit kidnapper Yero là. J'ai dit kidnapper Yero. Tu as vu? Je ne peux pas. Écoute-moi. C'est ton ami. Tu vas le kidnapper. Mi wawa wadde mo kidnapper. Anani? Sabu min mi suusa Yero. Widama ɗo kam mbaɗa waɗanma ɗum assuré mbaɗa waɗanma kidnapper Yero. Ɗum somi haali ɗum mi haali ko woɗani mi wawa. Écoute-moi, toi, parfois parler avec toi, c'est gaspiller ses salives même. C'est même pas tes paroles, c'est gaspiller ses salives. Écoute-moi. Combien de minutes? Non, ya falem to hamga ina rek. Sum gain même. Ala mi wa faddema ton ha nangi murti tawaran ananda ne garo. Joni to arani ki non ko jidda. Imo yalto galle. An bare ko dum tan dañda. Non, bima yalto galle de. Karak. Wi barak. Karak nande. Imo yalto galle de haade karak immade do ma. Karak kalne wonata yam mi bokkat dum ha faddo. Min rawandu Umar Hamidou Maren ko min wari dum.
ana anda min wara dawade e immo ya fada yam toon karak an woppu barak min ɗum kok dognani jullari min wara nawando lad dawade joyi min wañoya ana fa attaqué karak ata kam so taw mi worata mamma o karak oɗo yaltugalde joni o rewano ko ñamdo haako o ko rewano ñamdo haako ya yaltugalde s'il te plaît yaltu joni ko ñaguimami ko aram mbaɗa wawa ɗum mami waɗama après mami haalde Dieynaba ham ken ɗum ko gueɗe tappati yagal aɗa haaɓoyo aɗa wayno debbo ma d'accord mami haalde Dieynaba ya combien minutes mi fadma so Dieynaba ari joni mi haalnamo vas-y mi fadma combien minutes so Dieynaba ari mami haalanmo rokkam minute tan somi jooɗi combien minutes mi namdima heure ɓe mbi arani mi anda wona gorko ka debbo joni Dieynaba so yettima joni mi haalno mi tawma to oɗo wayno oɗo way ɓer ɗon fadam an ko noddita ko taw way ma an gona ko kalta ko fadam e dow ɗon karak awel sibu Allah komi ñaagui ɗum ande hen kaboyen sibu Allah komi ñaagui ɗum sibu min ñaagui ma sibu Allah saabu sen kaɓa hande mi dantako jalten tan so taw ka gorko gorago nene ma so taw mi Allah ne seeɗi Allah ne seeɗi ma won ko tañma e ma wallahi sen yaaɗi wallahi mon fiima ham wattuma debbo ma wallahi Allah ne seeɗi min gorko meeɗa fontade an Mamoudou an har mi ara nen jonde ma jooɗi gobbe mbimi de mi wiyani labbi mi wiyani jaasi are gobbe ana wonda ko sogata non découragé o haɓatake o ɓuri ɗo Tu vas partir à Wourossogui, n'est-ce pas? C'est ce que tu as dit. Tu vas le prendre. Moi, je te dis, lui, avant tout ça, j'ai rencontré avec lui plusieurs fois, 2 fois. La première fois, là, c'est quand je disais là que je vais partir dans les champs pour voir si je vais avoir des pastèques. J'ai rencontré avec lui, là. Il a fui. Deuxième fois, là, c'est dans la mosquée. Devant la mosquée. Je voulais même partir dans un magasin pour chercher quelque chose là. Mais il n'y a rien. Je le vois à côté de la mosquée. Je parle avec lui. Il me dit, je vais prier. Jusqu'à présent, je ne l'ai pas revu. Maintenant, ce qu'on va faire, tu vas parler avec lui. Tu vas lui inviter. Écoute-moi, faut pas... laisse-moi accoucher pour donner le nom. Tu ne sais pas si c'est garçon ou fille là. Il faut écouter. Ok, vas-y. Tu vas parler avec lui. Tu vas lui inviter à Wourossogui. Moi, j'ai de l'argent. Je vais prendre mon argent là. Il y a des auberges là-bas. L'hôtel là. Je vais prendre 3 ou 2 chambres comme ça. Tu vas inviter Yoro. On va... Comme ça, je vais avoir l'occasion de parler avec lui. On va manger. On va régaler. T'inquiète pas, ma chérie. Je vais gérer tout. C'est mon argent, non? aɗa andi mi haalande mi anda hangere mi anda hangɗe kintu sa tawi sa yiiɗi mbaɗoɗomo kidnappe yero a yiilata ɗum min waɗantama yero kidnappe mba nawanma ɗum hôtel Wourossogui. Tu as peur de lui? aɗa andi kay Tu as peur de lui? yero mi suusa ɗum somi noddi ɗum ne wawi fiidemi ene wawi werlademi kaaƴe ene wawi ƴettademi ɗum noon woni ko tawata kam hen sa yiiɗi ɗum a lijjitanan ɗum Il va pas te jeter des pierres. Je connais. Je le connais, il ne jette pas des pierres. Tu vas partir comme ça. Aiguille sans sens là. Tu n'as même pas de sens, même pas gauche, même pas droite. Tu ne donnes rien. Tu ne piques même pas une mouche. Vas-y, il faut partir. wona wona gorko hono mano hande ma are tabo e liya wona gorko daro mbimi so taw ka gorko a dar ay Mamoudou an kalden daran ñande a totti kam rendez-vous arani an yoro a totti kam rendez-vous arani mbimi ñanden ko tagi arani heɗumi ɗo jar sa ko pette ko tagi arani mbimi ñanden wimo sawren dorumar aran dorumo mbiya kam da 5 minutes ma diral ko jidda 5 minutes di mi darima dorumar ha hiiri mi yiyanima mi abbimama